parte deuxième phase bangi men ɗiɗaɓo ma en jaar ɗum baggu worɓe canarajo mo saɗani kake o so Saydou Simbiyel a yiɗo noddi ko ñalade a wasani ñalade jontade joom saha 40 siri gonɗo enedi tawa nafata e nafa wonde umto haaji Diallo ayi Diallo siroy Saydou ko an yiɗɓe ma e sehilaɓe ma e banda en yi pullo keɗotoɗo inde ma welto e keɗotoɗo kaset o welto kala min beltini ɗum jonde joɗande e seydi Diallo sabu aduna ko jiiɗa ko e meeɗi tan haari ala e muɗum kaari meeɗi wiide ɗum kaari meeɗi wadde ɗum kaari meeɗi jogade ɗum ala ko ari ɗuman sona laamu Allah ko bakkiɗo ɗon naftu seydi Diallo albarka to bonto Allah gonga Allah kanko Diallo siro e Saydou Sambe bindal birama diñere ɓe gawastaka ngaari wiide bakliɗen deuxiéme phase en garte 96 o Saydou Silli hen ɗum jogui plaisir e weltare so weltima weltinira sehilaɓe e yaadiɓe Diallo Aminata Mamoudou Diallo Fati Saydou o hejitani Amiyeso e wondude Ba Diari e Dikko Nene maye Tarawore o hejitani o teƴƴiraɓe jonde joɗande so heeɓi weltare o hejittaɓe ɗo o sehilaɓe makko ko yaaji makko ko rendaɓe ɗum aduna kala e saaha kanko Diallo siro e Saydou seydi Diallo a yi ni woni ɓuural so neɗɗo wuure aduna wallahi yo wuurde bandu si Kalidou Hamadi bisimilla ma jewten Diallo siro e Saydou Sambi saabu de ɗum ana yoni yewtede seydi Diallo min naati ɗo baggu worɓe min mbi ni to gorko pullo cannarajo mo saɗani kaake so Saydou Silli yere min moƴƴini ɓoggi ɗiɗo wiyete hoore ñiiwa e ceerno Amadou Oumar ɗo min moƴƴini ngol ɗo ɓoggol won saha miɗo jooɗodi mo jooɗodimi o Bamba Jammo baguele Tangaru andi wima raɓɓitta neɗɗo ko hakkille min jiilori ɗum pulagu min jewtirma ɗum hande so jomiraɗo subhanahu wa taala jaaɓi nan ɗo natirmi nokkuɗo wiyete Wompu to tawmi Demba Saydou Doro e Haruna Saydou Doro en fittandu waɗa fittandu farni fittandu hokka fittandu on hen ɓurnandu luwa sominima ndimangu ha yettiɗo wiyete Sange Lobali haɗani ɗon Diallo hamin jotti galle Dialalo mo lumbani ligue wasani ma paare wayta kotam dañe dono bamum dono babiraɓe jananɓe sappo kuɓɓa jaɓade gotal huɓɓa ganjo ñalli waari galle mbaɗe Samba Kadi foskiner mo wona foftinire ene waɗi jantan woodi noon yaari ayi amin jotti nokkuɗo wiyete Sinthiane Padalal to tawmi debbo pullo Dialalo mbo lumbani ligue wasani ma paare joton fooli Touba bakka bo fooli Nduwa nan sa nani gotal huɓɓata wona bololal ba o wimi Kalidou mabo ko yilma guila joɗaki mbimi geni komɓe goño jaɓali lukeji piƴi ɗo Dialalo ba on ardima cellal Mauritanie ɗo ministére de la santé badiye Mamoudou Samboli albarka temedere ujunere ñande mum min ñalti ko nokkuɗo wiyete Magama tawmi to rewɓe ñen ɓe noddirteɓe Aissata Hamma Dugga en o jeewam hande jaati jaati nan ayi ko waɗani haalatake jono ndi warina e fayno aynaɓe fullo fella jigaje nooma fullo mo ñamani ko jigaje mbari baguele Tangaru mi wima ko ari debbo nafani ko sari gorko wuɗat kakil booli o bisimilla ma si Kalidou Hamadi inchallah ko jewta ko ana hawrani bandiraɓe
bisimilla ma jewtude jalli jeeri kiwalli walo jambere saba laamu demba keɗol guel aduna nani imi komin mbawe kasere ko mamin mbaɗ ɗum so jomiraɗo subhanahu wa taala jaaɓi ɗo ko mbaggu worɓe keɗoɗa sukaɓe fulɓe gacce sufɗe gacce suddiɓe ñiɗe gajalleji sukaɓe mamadou mamoudou demba aali korka mum mo mbiyatnomi dago toon o aduna ko meeɗi yettode mum ko magas wallahi si wasa jabde yimɓe ɓe noon jewte amen ɓe ko ari fo ɓenna ay annabaɓe ujunnaje nogas en ay ujunere ennebi moursalina en temed tato e sappo e tato ɓe fo ɓenni ha heddi diine mouhamadou ya rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam eɗen e nder fakko ko ɓennata ala koye ba guele dangaru so teheɓe yanama hamme maya ay hande cofte amen ɗe gardi ba guele dangaru ɓe jooɗi ba demba dangaru ɓe jooɗi si kalido hammadine jooɗi ba demba dangaru ɓe mema coordinateur o nan ay ɗo min wiyata coordinateur ɗum woni coordinateur kolli kewɗi ɗi ko ɗo tandinde jahani tan ɓaara wallahi kewɗi hen so memama ko makaji mbaɗata anani ndu haalta ko fulfulde nan si kalido hammadi sellita toɗa ko wiyede a haali ko Allah l'année 2000 min mbiyatno ɗum ko Golowas joni min mbatti wiide no coordinateur kolli koye jooɗi ñeɗata mi selli gonga Allah ɗo min jaari ha leegal ne wiye Basara galle ba Kalidou Ali gorko pullo kalajo o nan ñande naksode ha yetti bosoya jambo wosani ha ko Amadou Abba Souleymane Dempounde pullo hande nana pari nenen tam ga kalisaji mawɗi barka ko waɗani haaltaki ngare mi woni o wonnata jim wonɓe ɓe ne ganda hay so ma heewi jeeƴat si ayi ñande hoore ñiwa enene Saydou ñande boygel melga enene Saydou ñande nagara Samba Kudeji enene Saydou allahumma akbir lahu wa rahma fullo o ɗanima ɗoyɗi gonga hersanani ñeñƴi mum hersanani Allah yo baldima buuɓe so woto Saydou Coumba en leeli ko kanji keli ɗum ɗi keddori heggere ñalawma min kadi yamiru jankari newnani Haruna Ceerno Samba Ousmane Bocar kanji keli ɗum ɗi keddori ɗum heggere ñalawma min kadi yamiru jankari newnani ayi si ñande kayru wonde Allah dina joyi hono ko maɗa si gorko mbal sinamina Samba Mada daɗe gellode ngal fo ɓuuri gongal ngal welde dande baba ila yero gorko kanji keli ɗum ñande yolde tigui ɗi keddori ɗum heggere ñalawma ñande melga kullu nafsin jaayi gasil mawtu gorko kullo suddima lekki leydi woppi golle mum wona jewte aduna e hirde gonga Allah jokko golle si Kalidou Hammadi ayi gaynako jawtanɗe mbirama so way wuuro guelajo bayero Haruna Ali kanji keli ɗum ɗi keddori ɗum heggere ñalawma ñande yolde tigui pullo o jaɓani yaade pullo leeli koye leydi Mali ko o ñemtini umorowel saba donde o soogu donde wottum donde welende Mamoudou on pullo ne morotono balabinaji ne sanco bijimmaji sondu oldu ñama ceekoji o ɓe mbiyata bongorowel gaytimaji ɓe mbin ko saabi a wiyede bongorowo andi bongorowo ko boofo koye so ndima lambu fellama yaniwi ma puccu gongu arame waɗɗo hen pullo meeɗa yiide mbo yaara koye ngal sa mbima sinan koɓe mbimo bongorowo enen mbiɗen boofo aduna ko meeɗi yettode mum ko magas aduna fillita tan Seydi Diallo keɗoɗa oɗo kaset satude yeewi an e bande ene sehilaɓe ma e yiɗɓe ma komin mbaɗani e kaset he noon tan min mbawa miɗen jooɗodi e debbo dimo danejo mo carte gallani e junggum an Faty Kadia ɗo nangue ngue immotoɗo nokku ɗo wiyete Yamani ha yetti ceyiguel Dakar Gorée to nangue majjirata mo nanani inde debbo pullo o ala ko gaƴƴo tan woodi kono kutiɗo ala Seydi an ngare mi woni o wonnata mabɓe wambaɓe jimirta jimo kecce nde manallah Seydi an aɗa ela ma kele tangaru Seydi an aɗa nefa
fati ka jaso dimo ne fani nefu ɗum an aɗa ela aɗa nefa ɓerde ma nde ala pallanteje fodde arde fo ina yorko ina e ɓenna wiyama ala an ittima e nden fedde fonde seydi an o jontaɗo joom saha 40 sine gonɗo e needi o waɗi hen 5 sa aduna ko meeɗi yettode mum ko ma gas nde tawno aɗa andi jawdi aduna ndi koni mali booli ndi wona saya booli seydi an aɗa andi jikkuɗo woppat tubbuɗo woppat tubbanaɗo o weddoto ladde koni kaɗordi gacce kono ɗi wona kaɗordi mayde woto Allah holluma hen to jawdi seydi an si wonga Allah aduna e meeɗi nde tawno dimo moƴƴo ko jiiɗa ko ɗum woni pikkirta ñama kala e ñagotoɓe si kaalidu hammadi alhamdulillahi rabbil alamina Allah en kuufi jallo siroy saydou sambe inchallah en ganani ko kalde saabu ko yewtede ɓoɓɓulle ko timmata neɗɗo haala ɗum nde dow hunde kala ko jiiɗa ina heddi wadde ina heddi welde jomiraɗo subahanahu wa taala o tawa nafata e nafa wonde hutaji aban sagataɓe saladina tan ɗum ñagotoɓe sare nde nata jallo kanko jallo siroy saydou ha joni mo teddinira jonde joɗande min ba guele dangaru e ba demba dangaru e ba Oumar yene bari samba demba samba guma samba togaram mamuɗum o yiƴitani so abba e wulude e jallo Alassane e jallo Dina Ba o yiƴitani e jallo Dieynaba o wi so weltima o yiƴitaɓe ko sehilaɓe makko ko renɗa ɗum gurdam aduna kala e saha kanko jallo siroy saydou sambe beele heeɓe gardien wase ñague ñaƴa bonnani jongo bonnani oro bonnani ren jallo sa yewtama taw gonga Allah ba Oumar yene gujimbo o wi o ko gorko kangal najo daɗɗo ayibamo carte ngallani e junggo mum pullo mbaɗɗotoɗo motoji yama ba babou ramati ba ko tawa nafa wadde humta hajuji andi mi wima foskinere foftimere wona gotum on Allah danejo si tun wani ɓerde tun wani jikku tun wani bagage rosor yaɓɓe naɗo jamdi taƴori jamde jamni Allah wala kangal najo ba ene yewtuma noon mabo mamo tawruɗa yumma e bamma guiɗoma habibma sehilma ba ñande butti ngis ñande mum mine ma ba Oumar yene ñande hayte mali mine mum ñande 10e région sehli baɓe ñande mum mine mum somi naati to galle kangal naaɓe to mi hawjata ha yoti ba sambil ilien mbiyama pullo ba baboura wona samba joni paɗe o bonnani to e jaaɓi Mali gonga Allah bonnani e butti Mali bonnani e ñande kala aban sagataɓe so ladde natama ima ñagotoɓe sar nde natama guiɗo bawɗo gilli ayi ko jaaɗen kala si kaalido hammadina hani garten e lan 2004 natirde amen to e leydi Mali ba seydi kuuladi hamad tumani bool albarka ñande dagle ñaaki ay gorko pullo saga miɗinandi galle ba muɗum mi tawi dow tati ndenano kuma e galle he o wi kam baguele dangaru bottari maɗa nami ala sara Allah heeɗi min jaɓɓi jaani albarka e nodditiɗi ba e dawoji en mbaalu wuro mbaro ladde ñamiri faɗɗori jamde jam ñalla waal ayoti dia adama hammadi jaguil noddirteɗo Souleymari docteur wasɓe jaatigi ganniɓe sagal ladde naata o gorko pullo satu ala sala nanmi galle ba muɗum min mbeɗodiri juuɗe salam o timmi hakkude amen mi baguele dangar hoko ƴewata e leydi Mali mbimi pullo yo pulagu ngam mbimi ga o wi kay bisimilla maɗa sinno ko ƴewgal wonnoɗo woni diwre saha biyeteɗi péréjo min mbaɗi hirani weeti subaka min dare nayyi ɗon tawmi pulagu aɗa waɗa si woy nder nayyi tati e noddirteɗi mboore e ɓen mi wima saɗa yiɗa timo tan wallahi accu ha yinma ha yetti haɗa dawani bonnanji ka Allah bonnanji ke ñama kalaji e ñagotoɓe jabdramani sambori jawa dia gewnaji ɗiɗi min mbaɗi hirande e galle bamum nokku biyeteɗo Amma Mali wiide subaka min jaɓɓi jaani pullo wi kam baguele dangara ɓe ɗiɗo keddiɗi jiɗi ɗi umma e baba mbimi pullo mi anda so taw nayi aɗa jibina jiɗi ɗi umma e baba saga bambaɗo ana rokke ɗum albarka yiɗi albarka teddugal ƴeew sa fondi ko foti e ko fotani wallahi ko ɓuuri ko tikkat ɗigon adama so mbayno no gawrini so tappama hen nama ko heewi yadde e ñaade ene hani tan debbo pullo o yewte si kaalido Hammadi saabu ko yewte debbo pulle ko timmata en kalat hunde tan e dow hunde selli ba a joltoyide undu kumba banaɗo Boubou Malick el bana Moussa mi selli moram ko morimi noon ko a hoƴƴude yoora tan gonga addata ko ƴagga e geno leɓɓude hoore gonga Allah timmi
mejjita marsanajo kanɗo mo haɗata o ba saburu paata marsanajo ba buroji caroji diwnoji ñaale jingoji so joomum en kaɓama kañƴi mbiyete nayyi ha yetti so Abdoulaye Mamadou nodditeɗo lengen noto e sojo bugo albarka guine tawraɗi ɗum e baba e nder galle bamu nokku biyeteɗo wulkeji wonde ƴeewa moƴƴo malaɗo gabɗona jeeni jota ba ha wayra somnade debbo pullo mo mawnani caggal hakkille mum toujours noon so abou cinu heƴƴitta ɗum e haɗani ɗawani bonnaji kala bonnaji ka ñama kala jeynago toɓe sobiraji sabbulde demba tawana ko tawena fodde humtaji o woni moɗum mbiyata banque CFA mi selli noon noon tawmi bajiɓi demba e ba saydu demba noddirteɗo demburu noto e kananajo kanɗo o bonnani pulago o so Yunus Paté albarka jadi wurkeji leydi aynaɓe nayyi e si kalido hammadi ko jaami kala no mejjita mboɗeri jalaside e ñawde ñalade ba kalifa mbay takko beeji no ba buuɗi nanalla hakkude amen ko tati nder nayi noddirteɗi logguel o pullo wi bague e dangaro o rokkima ngeloɗo gorko pullo ñaƴire o gueloɗi tooɗi ñaƴa sukaɓe wambaɓe albarka yi ko bodde e bagal o mbay takko beeji mawniraɗo tedduɗo moƴƴeri ɓenɗo sukaɓe sappare gatamade Diallo Amadou Gane e ba Samba Sangouli Samba mo wona Samba jogo paɗe haɗani ɗawani bonnaji kala bonnaji ko ñama kala je ñaago toɓe sani Oumar Bennani albarka curoji caroji dingoji ñaale dingoji so joomum en kaɓama kañum mbiyete nayyi yidde wonde noon e fodde wonde e hande wonde fof wonde nde tan ɓuuri si kaaliɗo hammadi bisimilla ma ƴeeti debbo pullo o saabu debbo pullo ana hani yewtede nde tawno goto kala ko tawri bamum ko wallahi ɗum tampini ene selli gonga Allah weeti wetani wonko hedde e jamma gonga ya yakare waɗi so kaset o yalti ma ande eɗen belti wallahi ko welaɓe e belaɗo mbaɗana kaset o wadɓe ɓe ne beela mbaɗanaɗo o ne weela e belaɗe kawriti baguele dangani gonga Allah hunde ko maɗa si kaalido hammadi eɗen jaaha bande o timmude joni so jomiraɗo subahanahu wa taala jaaɓi e mi heppani baguele dangaru heppani heeɗiɓe keppani mbaɗanteɗo bande o heppani ko weeli haaretake wayni ko jaten tan so lamɗo subahanahu wa taala jaaɓi ala sara Allah o ɓuuɓi debbo pullo ne ɓeydo yodde monaɗo yeeso amen ɗo an faati kacci an aduna way kono sinamani nden fof ko waɗani wallahi film muɗum yalta wonga Allah mi naati to jeereji nane si mi tawi toon yimɓe ne ceeka toni ne mbiya ne mbaɗa pastel sa fondi ko fotani ko ɓuuri ko tikka gonga ya ayi pastel fati kaña wallahi mi yii sikaji ɗo Allah fewni yimɓe pewni wona goto gonga Allah fati Allah fewnuma gonga Allah andi mi haalanma fewnuɗo an Fati Kadia o ina wawi yimɓe sanne ina selli sanne Allah nelaɗi jungo makko golliri gonga Allah nan min gona nelaɓe Allah kono komin nelaɓe aduna gonga ya ayi minen goni parloji aduna ɗi ko woni e neɗɗo komin kalata ko wonani e neɗɗo komin kalata ayi si kaalido hammadi mi wima aduna ko jiiɗa ko e tati gonga Allah a hulama a yettama gonga a hersama a yettama a yetti Allah a yettama gonga yani a hulama a yettama ɗum kono lamen wano hanki ha nangaɓe biya nangaɓe kaɓa nangaɓe dokka haymo yiɗama wallahi ma yettire o bange mi selli a hersama a yettama jibinaɓe ɓiɓɓe rewɓe yooɗa gonga waɗo Allah Bilal Birama jinere ɓe ngo saka ngaari Diallo Siro Saydou Sambel debbo jimo kan ko bonnani kulago jewteɗo walla wano an Fati Kadiani selli walla wano debbo e jaalal misa modi ali gueɗal tawa nafa tawena fo de humtaji bakumba matma e bige debbo jaalalo kan o bonnani kulago tottini e galle baba baguele dangaru si maccuɗo men guila men habiɓe meɗen sehil meɗen noon naatino ko balle Ndiaye lampude kadi o dilla e bande he yimɓe yew a yetti Allah a yettama ɗum kono mbaɗum ni Diallo Siro Saydou Sambel daña jawdi ndenɗa hen yumma e bamma mbaƴatana hen miskine fi sabilillahi wa rasuluhu ñama kala jeeyi ñakotoɓe kadi keña hen nde tawno neɗɗo kañuma moƴƴa yumum e bammo moƴƴa e hoore mum nde wawa moƴƴude e goɗɗo ƴeew kala ko soppa e lekki ɗum wittate so yumma moƴƴi baba moƴƴi wallahi ɓiɗɗo wawa bonde ɓiɗɗo moƴƴo fuɗɗare leñol so ɓiɗɗo moƴƴi wiyete ko ɓimen o ayi so ɓiɗɗo boni weeɓi kaari selli Diallo Siro Saydou Sambel an e yiɓɓe ma e sehilaɓe ma e bande ɓi pullo kala inde maɗa welto kala min beltiniram jonde joɗade nde ne woodi Ballel Ndiaye sawa no mbaɗɗa maccuɗo mo muccani pastu walta o wallahi ñande melga welat ha ɓooya tan haaɗa o min mbiyata dumbel fari may so ngoni tikka laamo tikka lammina kalifa muɗum tikka tefe tikka waɗɗo min kolo ñande melga maccuɗo mbo ala fandu wiyetede ɗumbuti jaayi ndu maccuɗo mbo ala sakade wiyetede yirbiti nde nan jaani gorko ay ñande melga ñande mum mine ma Seydi Ndiaye ñande gawde mine ma ñande
gonga Allah foftinere mo wona foftinere o noon seeɗa fof ina moosa ko jaaɗen kala wallahi en gartane Diawo Demba Ali Thian kon gonga Allah o gorko pullo bonnani to e leydi Mali he bonnani e leydi Mauritanie bonnani e ñande kala ko baban sagataɓe so leɗɗe natama ɗum ñagotoɓe saare nde natama gorko joom gol woni pullo joom gol joom dimaji hay somi arti ɗum yejita jammi taƴori jamɗe jam ñalla waala so Hamadou Sada on woni so Hamadou Sada haati commerçant international jooɗiɗo ɗo hannde e 10e région Cheikh Ibrahima mbaalu wuro mbarol ladde ñangiri paɗɗori jamɗe jam ñalla waala tawa nafa tawe nafa wadde humto haaji baban sagataɓe so ladde natama ɗum ñagotoɓe saare nde natama dimmo nafa o nafo noon ɗo bawɗo bakkiniɗo ilamu subhanahu wa taala yew sa fondi ko foti ko fotani wallahi ko ɓuuri ko tikkat ko naɗame so mbaynono gawri so tappaɓe hen nama ko yoyade nde ñaadi gonga Allah ba kalde debbo dimo kan o bonnani pulago Diallo Siroy Saydou Sambil omo weltire jonde joɗande e dow inde Diallo Ibrahima Mboɗeri goto e Jalli Jeeri Tiwalli Waali Jambal Samalamo Demba Yala Jam e Diallo Hamma Sambo wejitani ɗum wejitani Diallo Yaya Sambo Cilel kane o wejitani ɗum wejitani Diallo Mawdo Sambo kanko Diallo Siroy Saydou Sambil so heeɓi weltare wallahi o jita ɓeɗo ko teddiraɓe jonde joɗade nde Seydi Diallo gonga Allah mbal wuro ngaro ladde ñangiri paɗɗo jamɗe jam ñalla wala haɗa anda waɗi bonnaji kala bonnaji ka yama kala jeyñago toon debbo pullo miijiɗo ko boni ko bonani ko ma bonalaka e dumare so lalamu Allah ko bakkiɗo anda Diallo sa yewtama taw sa batama taw gonga Allah ayi biɗo ne wawi o bonnani biɗo wawa kadi bonnani bonni tanen ɗo ko biɗo ne wawi ko wawa yew gueɗe tati nanama e bani adama wallahi yo tati nani musulon kiɗum tati nana ɗe ko firtotode so kaani nanama moƴƴo yo taw o joguiɗo ɗum timminta moƴƴere nde so kaani nanima o jamare yo taw o ñawɗi so ɗum kiɗum ko nabɓo balɗe wonata so kaani nanama o jontaɗo yo taw o joom bagage ayi si kaalijo hammadi ko heewi ina nana bagage o tawa anda sikka ko lotade ha laaɓa tan waɗa wutte musoro guure ina haala ko weeli ɗum ala min mbiyani noon dimo kayma anda ko haali anda ko haali kono ko kemmi fof mi waɗat mo kemmi fof mi haaldat inchallah ndimagu ala hen ayi pulago o salima kono heddima ndimagu wonti jikku a bonani jikku ha ɓawlani hen sa janggani ɓurɗuɓe kaddaka Diallo Siroy Saydou pullo albaraka bisimillama si a nani haala ka min naati joni qur'ana amin andi ɗo woni qur'ana amin minen onon samlaji ceerno kaaliɗo Gumar liɗi minen ɗo woni qur'ana amin anani bademba dangaro pulo bambano momin noddirta gorwaso omo memana min joni coordinateur o kanko jogui coordinateur o no famir toon nan ayi min kooti to wallahi ɗon nder funnaɓe kanko jogui coordinateur o ɓe wima kanko woni coordinateur o mbaɓe wadde kamɓe fof ɓe keddori windirde juuɗe ay min kaɗima mbawi ɓay kaɗo haala nantinade ɗum yo noddami sisa ayi 92 neɗɗo noddami to 90 692 97 02 ɗo woni numéro téléphone am jaati ne laaɓi Allah ba mi wima sa fondi ko fotani ko ɓuuri ko tikka nan debbo Diawo daɗɗo ayiba ha joni koye mbayni ko gonɗe Jalli Jeeri Kiwalli Waalo Jambere Samba Laamu Demba Jalli mbaɗe mbatto mbaldani e ñamale koɗi kuuri mbaɗi mba mi to aynaɓe jawdalle birama so way wuuro kelajo hetti to so banda o jumfe nder jaw he yo acce ko toon mbota num natirani bato banggue yaltirani umango hay so tiwiɗi o dilli hombo yo acce ko toon o jeeya to aynaɓe péri anta Moussa Samballa lamba doga jeeri koto wiyenaɓe wallahi to banda o jeeya nan a fati kadja yoni kalis ñamadi wiyatake albarka gonga Allah huno ko ma si kaalido no reedu ɗum jogi sutura ha wani kalis ma minen min ɓooyi ɗum heɓɓade sanne sanne an tan tabalde ɓoggol so
so rewɓe ɓurul ayni ne jalta janggo aɗa hani tawede toon si bukurana ne jangge galle bamma jaadi wona haala kani o mabo de nan albayaga o ne jangge toon si ay tafsir al qur'ana o ne jangge to galle mamma seydi ko mama ma ay luga ne jangge to galle mama ma tan jowre sere gongol albarka an ka tawa nafa wadde humta haajuji seydi an a andane feeje ma a andane ñeñde ma juma mo ñalade wawa albarka kono Allah holluma kerte kaake an albarka an ay bando haɗi ɗum yeewede nde tawno neɗɗo ma fasno hoore mum nde fasno yiɓɓe mum fasno sehilaaɓe mum fasno kala tinɗo hoore mum an tinɗo hoore mum ɗum leydi e fof ko fasma fade kajja seydi an aɗa weeli yiide aɗa weeli jiidude aɗa weeli jibinde aɗa weeli wiide debbam nana seydi an oto bonlaw eɗen ñaagui jomiraɗo subhanahu wa taala ko bonata ala kono oto bonata amin seydi an albarka joni kalis o min keɓɓima kalis ha ayi coordinateur o ne dilla ba guele dangara nani ayi coordinateur o ɗo wamba ɓe gafis wona mi haalani on ɓoggol téléphone ngol mi jogui hen haaju nodde kam mi jogui dalil ko kaldumi ɗum ko o woni coordinateur o jogani wambaɓe coordinateur an ayi 642 97 02 nodde kam ɗo ma mbade sabbakkat jam ba min beltima sanne gonga Allah ɗo woni huuli hoota suusi jogo gonga wodi Jallo Siro e Saydou Sambe inde ma nde wona joggangure leydi so woni fini subaka fi babjum nde becce mum diwana fo ina fodda musalli si sa moɗama sadaji so yiɗan ndiyan tan en goto ene wawani gonga Allah ɓural ko jiiɗa ko e ndumu barke muynen tan ñalande soode gonga Allah sa yewtama taw sa batama taw kullam rokki yettani ñamini tunnani jalni waynani waabi wabtani kiɗo bawɗum wallahi seydi Diallo wodi yidde wonde noon e fodde wonde e hande wonde fof wallahi wonde nde tan ɓuuri aɗa woni hunde aɗa woodi hunde a bonnani ko gonɗa ko gonga Allah mi kam ɓoose kam ina wawi wonde laamu walla wona mbaw kono ko mamano mi cikel wawa wonde mana dima golle e balle so dima waɗana e hunde min kalanta ɗum gonga Allah Diallo ayi miɗen ɓen mbo poste oji amen o to coordinateur o nawti min joni nan sa fondi ko fotani ko ɓuuri ko tikka siffoɓe to jaw aynaɓe jawdalle birama so way wuuro guelaji anani mi wima hitande arde fof coordinateur o yaltinanan min komi ko hesɗi ko fulɓe ne nana ayi balle jayanani o woni coordinateur wambaɓe hande ɗo ɓe ñeɗata ɗo mi andi ileri so ga ñeɗe ɓe ñeɗata haala ga ɓe ñeɗata golli eyyi nan ko jaaki ɓe en fof ɓe namno min gonga Allah o woni mbiyami bambaɗo gokkitoɗaki kolli buuɗaji andi bambaɗo so wondu dañƴi ɗum buuɗa agamɓe tagano kadi buuɗaji so dimmitimi ɓe jabɓe ɓe dilliga ko so ɗimmiti mi teƴƴat gonga nan ɗum no si gonga Allah Diallo Siro e Saydou kasen men gasani kono seɓɓiti ko heewi ina gasa tawa feewani kasen meɗen gasi tawa ina feewi min ñaago bandiraɓe yaafuya saabu neɗɗo wawa wadde ko feewi yimɓe fof wawa wadde kadi ko metti yimɓe fof kala keɗiɗo e kasere ko hawranani ɗum
eɗen ñaago joomum yaafuya weltare tan woodi saabu yewteɗo hannde ko debbo dimo kanɗo bonnani pulago o Diallo Siroy Saydou Sambin aɗa anda waɗi bonnaji kala bonnaji ko ñama kala je ñaagotoɓe jontare joom saka anan sini ko ɗum ɗoynede tawa nafa tawe nafa wonde humta haali Seydi Diallo